Tolnama ka Radio City FM immorde Koloma 88.1. Haray ko saɗi moɗon, ko tooli moɗon, iɗon weltana, iɗon du'ana, iɗon jarna. Haray noon, musidɓe julɓe tedduɓe, hannde kadi ko juma, wata en yejjitu janngugol Suratul Kahfi. Wono gollerɗon noon janngugol ɗum ɗo e nde ɗo ñalaande, haray ino mari baraji moƴƴa, ino mari dalilji kelluɗi. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, haray hannde kadi ko welo welo molanango. Haray kadi hiɗen e nder lewru, ndu ɗo lewru ndu tawi, haray ɗiɗo kañum kadi ko lebbi Allah hurum ɗinni. Haray noon ndu ɗo on ndu muutike. Haray hannde ko 26 lewru ndun, wata en yejjitu donkin on no arde, si donkin on darike, haray horugol ɗe ɗo balɗe jeenayi hino moƴƴi. Haray hiɗen anndi daliji mum ɗin no ari, haray ɗum ɗo en ɓeyditoto ɗum ɗo, wona ɗum ɗo woni mawdu men on. Karma ko meɗen Oustaz Mouhammadul Amin ɓe seenike, haray hiɓe yoɓani en ɗo mawdu kelɗuɗo, haray tigi tigi on ɗulle ko honɗum, ko fii ngal ɗo desal, haray ko yo en faamu wondema ɗum ɗo kañum kadi koko haana faameede, koko haana gollitireede no moƴƴiri, koko haana faameede cenɗe ɗen ɗiɗi noon, haray tigi tigi on ko en wakkilo, ko en wakkilo, ko en wakkilo, nde tawde nen ɗum ɗo hiɗen fellitani hoore meɗen, haray ɗum ɗo koko wonduɗen, koko tawata hiɗen haani faamude moƴƴa. Haray ko saɗi moɗon, ko tooli moɗon, hiɗon weltana, hiɗon jarna, en torki Allahu subhanahu wa ta'ala. Yo Allah on newnan en hetten nde ɗo juulirɗe, hetten ɗiɗo darsuji, hetten ɗiɗo programme ji. Yo Allah on ittan en lorra e sonja ko fewndi kon, o malna en, o hisina. Meɗen wiya on, tafaddal ya ustaz. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wala udwana illa ala zalimin. Ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina wa habibina wa tibbil fuadi Muhammadin rasulillah. Ayyuhal ikhwa, uhayyikum tahiyyatan islamiyatan, tahiyyatu ahlil janna, tahiyyatum yawma yalqawnahum salama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Aray ɗo weltana, ɗo jarna. Julɓe, wano Cheikh Mouhamadou Julde e Bañamɓe makiri ni. Naam. Haray min ko Mouhamadoul Amine Ibn Abdoul Aziz Ba, jibinaɗo Kaytunte Ba, ko kulliyat, jibinaɗo Kaytunte Ba, Kubiya Labe. Yaltuɗo kulliyatu da Usuluddin, de Jamiatul Islamiyya Al Madinatu Munawwar. Naam. Haray, wonɗo Konakiri ɗo. Haray ko min wondi e mo'on, onon Cheikh Mouhamadou Diallo, Julde. Naam, naam. Yewtere nden, inchallahu, ko fi telen maɗe dese. E yimɓe ɓen kañum kadi ɓe annda fi desal e neediji desal. Pellet. Puisque sa, No haani anndude hannde. No ɗuuɗi haa e muɗum. Pellet. O desal, ulama en fof, karamokoɓe diina kam fof no fotti wondema desal no yiɗa. Naam. Ko huunde yiɗaande e moƴƴere e yimɓe ɓen. On faami? Ɓure mum ɗen no ɗuuɗi, nafa mum kan no ɗuuɗi e fii desal ngal. Naam. Ko ɗum ɗon waɗi si ƴettuɗen o mawdu Cheikh Mouhamadou Julde. Naam. Jooni noon, ngal desal, haray desal ngal no nafa go'o go'o fuɗɗoren heɓugol ɓiɓɓe ɓen. Naam. Si tawi woni a heɓi ɓiɓɓe, a heɓi tono desal. Na woni. Leƴƴi ɗin ko ɗi hawtondiri ɗon kon, askoji mon ɗin ko jillondiri kon, nafa woni. Na woni. No jeeya e nafa mum kañum kadi, e giggol Allah. No woni. Allah lanɗo gooto yiɗete. E giggol Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sabu Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Tazawwaju alwadudul waludu fa inni mukasirun bikum yawmal qiyamah." No woni, Oustaz. Rese e jiiɗo ɗon, buy julɓe moƴƴuɓe, mi ɗuɗɗinoray on mofte ɗen yawmal qiyamah. No woni, Oustaz. En anndi ɗum ɗon kadi ko mbelan Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. No woni, Oustaz. Ɗum ɗon kadi desal ngal. Mbelan Allah, mbelan Nulaaɗo. No woni. Hino jeeya e nafa mum kan kañum kadi, ɗaɓɓugol barki. No woni. Sabu du'a ɓiɗɗo on. Ɓiɗɗo moƴƴo, si tawi baaba mum feƴƴini, ɓiɗɗo moƴƴo si du'anike mo jaaboto. No jeeya haray e ko o tigi acci kon, accugol ɓiɗɗo moƴƴo. Naam. Si on du'anike mo, du'a on jaaboto mo. Naam. Si o feƴƴini. Awa, ko noon kañum kadi, no jeeya e nafare desal ngal, e tefaneyegol. Naam. Boobo si tawi Allah waɗi o jibini boobo. Naam. Boobo on teɓike. O feƴƴini. On o tefanoyay neene e baaba yawmal qiyamata. Ɗum ɗon kadi ko nafa heɓugol ɓiɗɗo. On faami? Ɗiɗo fof no windi, kam mi ƴetti ɗum ɗon seh. Ko nde deftere inneteende Tasliyatu Ahlul Masaibi lil Manhajil Hanbali. Naam. Njaaraama. Ko ɗon ɗum ɗo iwi. Njaaraama. Si tawi o tigi no jiɓi e deftere nde. Njaaraama. No jeeya e nafa. Naam. Desal. Attahassunu min ash-shaytan. Naam. Yani haray an on a hisi e seytaane. No woni. Seytaane waawata ma yottaade. Pellet. Si tawi goɗɗo woni haaju mum alaa e debbo goɗɗo, ko debbo makko, haray kanko e seytaane ɓe welda. Naam. A faami? No woni, Oustaz. Si tawi o daɗi seytaane, haray o daɗi. No woni. No jeeya e nafa desal kadi, ko wallinta fondo wonki. Naam. Gootankaaku moƴƴa. A faami? No woni. No wulɗini. Aaden gooto on tun ka galle. Hara tadbiril manzili on fof ko kanko. Telemma ka galle fof ko kanko tun. So kay naata, so kay yalta an tun. A taway e ɗum ɗon on moƴƴa fes. Few. Sabuna wondugol e debbo on, nafa moolanaaka no e mum. Moƴƴa. Wano defugol ngol, wano paasugol. Awa, wano weƴƴutugol danki, wano wuppugol conci ɗin laɓɓina miran hoykoy. E hebilo fii telemma nguure on. Naam. Ɗum wona sama kala. Njaaraama. Ɗum ɗon no moƴƴi, ko ɗum waɗi defal ngal, desal ngal no nafa. Naam. Ko noon kañum kadi, neɗɗo waawata wonde kañum tun, haray mo lorri, kanko tun. Naam. Bani Adama, ay ko woni o, ko woni ko ɗiɗo. Hay junngo ngon ko ñaamo e nano. Naam. Faami? Haray imo hatonjini e ɗimmo. No woni. On faami? Ko Allah tun woni bajjo. Ko Allah lanɗo gooto on tun woni bajjo. Naam. Si tawi kanko gorko on, o wi'i kanko haaju makko alaa e desal, ɗiɗo fof o fawtoto. Haray si tawi woni o janngay ma o gollay, ma o jannay, o lorroto. Pellet. Haray tampere soray. Haray kadi alaa kadi mo dankodira ka danki goy. Alaa haray mo dankodira. Nulaaɗo maaki, "Fal mar'atu salihatu awnun ala din." No woni. Debbo moƴƴo. On faami? Naam. Ɗum wallay diina moƴƴa. Pellet. Debbo moƴƴo wallay ka diina moƴƴa. Moƴƴa. Haray ko en watta yiile ɗum ɗon. On njaaraama. Daragol e ɗi, e haqqeeji ɗin. E ɓeynguure nden, muññondira. On faami? E jikkuuji ɗin, muñño lorra kan. Naam. Ɗum ɗon no, ko nafa moolanaaka. Naam. Lorra kan ko iwdata e maɓɓe ko muññoɗaa. On faami? Etoɗaa e fii daragol, e fii no ɓe moƴƴira. On faami? Fewnaaɓe e laawol diina. Irsaduhunna ila tariqi din. No woni. Fewnaaɓe e laawol diina l'islam. Ko ɗum watta kadi si woloya fii ɓiɗɗo goy. Ko ɗum watta si woloya fii ɓiɗɗo. Ŋaa ɗum alaa non ɗon gasira few. Tinnoɗaa kadi e nder ngurdam maaɗa. Naam. Fi kasbil halali li ajlihinna. On jaaraama. Ɗaɓɓugol ko dagi fii maɓɓe. No ɓe dankore no moƴƴiri. No ɓe dankore no moƴƴiri. Naam, Oustaz. Fii na si tawi woni koko mooɓa ko mooɓi wo. Haray nde, haray galle ɗen kono woniri wo wonirta. Kullu lahmin nabatat alal harami. Naam. Fannaaru awla bihi. Fannaaru awla bihi. Naam. Yo Allah dandu en. Amin. Kala teewu wowtungu. Ko ne'iraangu ko harmi. Ne'iraangu ko harmi. Ko yiite ngen hannde e mayru. Haray ko yiite hannde e mayru. Yo Allah dandu en. Ko yimɓe ɓe watta yiile ɗum. No woniri. Nulaaɗo, la yantiqu anil hawa. No woniri. Wonaa beleeɗe ɓe wolta, ko ɓe woli wo ko no woni. Pellet. Ko en watta yiile ɗum. No woniri, Oustaz. O tigi wattana yiile ɗum. E o tinno, on faami, naam, fii ne'ugol fayɓe ɓen. On jaaraama. Needi ndin ko muhimmu jiddan e fayɓe ɓen seeɗa. Naam. Ɗo noon fayɓe heɓi ke wo si tawi on tigi jombi taw. Si o tigi jombi. Heɓi ɓiɓɓe ɓen. On faami? Ko noon kañum kadi. Naam. Golleeji ɗin fop. Wattango yiili e fii maɓɓe. Naam. Haray e fii ɓeynguure maa nde. Naam. Haray ko ɗum ɗon e no haanani gorko on. No woniri ko ɗum. Sabu Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki. Sallallahu alaihi wasallam. E ɓe maaki dinarun, naam, anfaqtahu fi sabilillah. Naam. Wa dinarun anfaqtahu, naam, fi ruqiyati. Naam. Wa dinarun ala miskinin. Naam. Wa dinarun anfaqtahu ala ahlika. Naam. Afdaluha alladhi anfaqtahu ala ahlik. No woniri, Ustaz. Kala mbuuɗu mo waɗata, si ko fii Allah wattaamo. Naam. Si tawi ko fii ka daande ma. Naam. Si tawi woni ko fii ko sadaka, fii miskiino. Kala ko watta ko dépense on ka suudu. Naam. Ɓuri moƴƴude e kala ko waɗata ko. No woni, Ustaz. Ɗum kadi ko teddungal worɓe. On jaaraama. Wota yiili ɗum e rewɓe ɓen. On jaaraama, Ustaz. Faami. Woɓɓe e worɓe goo, ɓe konta ɗum ko kelɗi. No woni, Ustaz. Ɓe ƴettay seeɗa ni, ɓe liɓana moori maɓɓe ka suudu. Pellet. Ɓe yaha ɓe fottoya e goɗɗo, ɓe ƴetta 100 000. Ton. Few. Julaaɓe goo no yurmi haa feƴƴiti, no hulɓini haa feƴƴiti. Hulɓini. Yimɓe ɓe watta yiile. No woniri. On faami? Kala ko innetee dewgal see. Alaa ko ɓuri hulɓinaade. Al ajzu ala talabil halal. Naam. No woniri, Ustaz. E lo'inkinagol, ronka wawde ɗaɓɓude ko dagi. Pellet. Tawa an ko tuundi tun naatata ka ma. Ah, no hulɓini. Ɗum ko wattango yiileede. No hulɓini. Faami? Ɗum tampinay ɓeynguure nden. Few. Tampina ɓe fop. Waɗay haa gorko on, so sutti ɗum ɗon, o yaha o mooɓa e ko alaa e laawol makko. Allahu akbar. E ko haanaa mooɓude. Allahu akbar. Ɗum waɗetaake. No woniri. On faami? Ko noon kañum kadi, raɓɓinɗinagol fii daragol fii ɓe suddiiɓe. Worɓe goo buy haaju mum alaa, si liɓi, lanni. A sikkay hannde kadi ko kanko tagi mo acci ka suudu o. Allahu akbar. Ɓay innaama haray woodi ko woni ley kewɗe ma. Alaa ko o tigi wattaamo. Ɗum holla noon ko ya lorru mo. Ɗum holla ko ya lorru mo. Holla ko ya soñju mo. Holla ko ya soñju mo. Pellet. On faami? Ko ɗum wonɗon e hollude ka Radio City FM 88.1. Naam. Awa ko ni woniri, Seex. Naam. O tigi o muñño, o daro fii haqqe suddiiɓe ɓen. Naam. E muñal jikkuuji maɓɓe ɗin e lorra maɓɓe on. Naam. Sabu hiɓe jogii lorra. Naam. Sa waɗanii ɓe hannde, janngo sa waɗaali haa hannde a waɗaali. Non woɓɓe maɓɓe wayi. Woɓɓe maɓɓe buy ko non wayi. Non, non, non. Ko ɓuri kon ko non wayi. Non woniri. On faami? Haray ɗum ɗon ko yo ooti muñño. E si ooti Kono nafa kan no ɓuri ɗuuɗude. Nafa kan no ɓuri ɗuuɗude. Non woniri. Sabu gorko on o annda ko lannditoyteeɗo fii maɓɓe yawmal qiyamati. Hay ka aduna ɗo goy on hiwrondira tun goɗɗo lanndo on fii ɓeynguure nden. Lanndo on fii ɓeynguure. Ka. On faami? Itte sikke to kam. Itte sikke to. Pellet, Ustaz. Jooni noon ɓay mo anndi ko lannditoyteeɗo. Yo eto ko lannditetee ko. Tawa hara no rewri nani. Hara o gañoyto de e hara o gañoyto. No woni. So wonaa ɗum haray ko problème. Pellet no, Ustaz. Ko yo watta yiile muɗum. Jaaraama. No jeyaa kadi. Naam. E gorko on, nde o wattanta yiili ɓeynguure nden e ɓiɓɓe ɓen fop, hara o soholirana ɓe fii laawol diina Allah kan. No woniri, Ustaz. Fii jannugol ɓe. Pellet. No woniri, Ustaz. Jannugol ɓe. Pellet. Holla ɓe diina kan. On faami? Ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Pellet ɗum, Ustaz. O ekkintina ɓe diina kan. Wano maakirannoɗon en non, "Qu anfusakum wa ahlikum naara." Naam. Pellet ɗum, Ustaz. Ɗum ɗon kadi, o tigi o wattana O maakani en ɗum ɗo e saa'i. Ɗum koye ɓe watta yiile mum. Non woniri, Ustaz. Haray ko ɗum ɗon e nafata e telemma worɓe ɓen. Pellet. On faami? Ko non kañum kadi, haray ko yo o tigi wakkilo ka galle, o tawa woy ko kanko woni jon galle on, gorko on. Naam. O wakkilo ɗum ɓanga. Naam. Desal ngal, tono desal ngal ɓe fof ɓe annda. Naam. Sabu no wongol, no wiiruɗen non, gootankaaku eɗen anndi moƴƴa. On faami? Haray mo bee no hatonjini oya. Naam. Est-ce que on faami? Pellet. O wakkilo ɗum. Naam. Ko ɗum waɗi si wi'a e ɓeynguure moƴƴere nden ka galle. Naam. Galle ɗen nde hino moƴƴa wo, ko debbo on wonay aranun e ɗii piiji. Naam. O wonay wallitiiɗo. Go'o go'o. Tawa hara debbo wondaaɗo on ka galle, hara ko jon diina. No woniri, Ustaz. Ko ɗum ɗon woni lasli o. Jaaraama. Tawa ko jon diina. Naam. Sabu Nulaaɗo maaki, Naam. "Alayka bi dhati din." Pellet. Ko ya a ƴettu jon diina. Pellet ɗum. Fa in lam yakun laha dinan, si tawi o alaa diin, afsadat, o bonnay, afsadat diinu zawjuha. Pellet ɗum. Si o alaa diina, O bonnay diina gorko on. Ɗum ɗon ko non woniri, Oustaz, men weltanike on fota. Haray yaka seede sukaaɓe jombayɓe ɓen ka Facebook, no woodi ko Facebook o yiyata. Yo. Pellet, suko ko on ɗo e maakude ɗo. Naam. Ha? Ha, ko wattangol. Ɗo ko wattangol ila moƴƴa dey. Awa ko non. O debbo on kadi, tawa ko husnul khuluq. Naam. Ta jikku ngun no moƴƴi. Fa inna sayyi'atal khuluq dararuha aktharu min naf'iha. Pellet. Pellet. Debbo on, tawa jikku ngun no moƴƴi. Pellet, Oustaz. Sabu debbo bonɗo jikku, a taway lorra makka kon no ɓuri nafa makka. Pellet ɗum, Oustaz, pellet. Debbo bonɗo jikku. Pellet ɗum. Allah dandu en. Pellet ɗum. Yo o tigi reeno kadi e rewɓe ɓen. Tawa kadi husnul khalq. Naam. Tawa imo moƴƴi tagu. No woni. On faami? Ɗum kadi no ɗaɓɓa. Husnul khalq wa husnul khulq. Naam. No woni. Ɗum ɗon kadi matlubun, Cheikh, no ɗaɓɓa. Moƴƴugol tagu e moƴƴugol jikku. E moƴƴugol jikku. No woni ɗo, Sa. Sabu ɗum ɗon moƴƴugol tagu ngun kadi waɗay o gorko on tahassunu. Naam. Reenay mo e bugagol gite ɗen ka yaasi. No woniri. On faami? Naam, no woniri. Ko ɗum waɗi si tawi l'islam on yamiri e kala mo jombata, ko ya ndaaru mo. No woniri. Nazaru ilal makhtuba. No woniri. Ndaarugol joom reseteeɗo. No jeyaa kañum kadi e nafa debbo on ka suudu. Naam. Tawa teŋe on no hoyi. Pellet ɗum. Sayyid ibn Musayyib. Naam. O okkitirno ɓiɗɗo makko on mbuɗ ɗiɗi o waɗi, mbuɗ ɗiɗi. Pellet ɗum. O okki taalibaajo makko on. O okki taalibaajo makko on mbuɗ ɗiɗi. On sifanike en ɗum ɗo. Awa. On faami? No woniri, Oustaz, qissa labaaɗo. Awa. Ko ɗum si Umar ibn al-Khattab. Naam. O wi'i, "La takhalu fi muhuri nisa." Pellet ɗum. Wonaa yo yawtu keerol e ɗi teŋeeji rewɓe. Pellet ɗum. A yi'ay no tumbi tun, si tawi huunde waɗi, ɓe inni teŋe on ko ɗum ɗo Allah newni. A nanay kisan goɗɗo no towna juuɗe to. Anndaa hay huunde. Wayno he ɗum ɗo yonata e coggu dammol. Ɗum yo ɓeyde. Ɗum no fanɗi, he ɗum ɗo no fanɗi. Ni e ni. Awa, ɓe gundondira ɗon. Jama on heɗito haa ɓe ñawlondira ɗon haa ɓeyde. Ɗum wonaa normal non. Moodi si jonneteeɗo on newni, o newini, o sattinaali. Moodi arɓe wallitagol no feƴƴira e jam. Moodi ɓe wata sattinan gorko on prix. Wata sattinan gorko on prix. Pellet ɗum, Oustaz. Omo dewle goo sa tawaama, ko ɗii ɗo nanata. Ɗum ɗo yo julɓe ngaccu ɗum ɗo. Naam. Ɗum ɗo wonaa geɓal julɗo. Naam. On faami? Si feere no woodi, ko ɗuuɗi wonaa ella. Naam. Kono si feere alaa, no lorrira o ko ella. Naam. Jombugol kadi jibbinoowo. Naam. No moƴƴani gorko. On jaaraama. Ko noon kañum kadi, jombugol e leñol. Naam. Jon leñol. Tawa ko moƴƴuɗo ka iwi. Jon dambe moƴƴe. Wa huwa an yakuna min bayti dinin wa salahin. Naam, Oustaz. Tawa ko e suudu gandal. Inchallah. E suudu moƴƴere. On faami? No foti ɓe. Ɗum ɗon kañum kadi no foti ha. Sonko iwrata ɗon. Sonko iwrata ɗon. Problème iwrata ɗon. Ah, ko noon. Haray ko yowti watta yile ɗum. No woniri, Oustaz. O jomba. Sabu, si tawi wonaa ɗum ɗon, e debbo, Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe haɗi ɗum. Naam. Iyyaka, Naam. An tatazawwaja bi almar'ati alkhadra. Naam, no woni, Oustaz. Yani, debbo, wonaa ya a resu debbo, tawa ko debbo bonɗo. Ma yani debbo, ŋari no laba. Jikku no boni. Ah, kono jikku ngun no boni. Allahu akbar. Ɗum ɗon on kañum kadi, hara ko iwdi bondi, ɗum no hulɓini. Yo yimɓe, ko ɗum waɗi si tawi yamiri julɗo on, laaɓuɗo on, yo o resu, yo suɓu, ka o resa, o resa. On faami? Non, non, Facebook yiyata ɗum ɗo dey. Awa, ɗum ɗo yiyata ɗum. Ko noon, Cheikh, o tigi, e o ndaara suddiiɗo on. Naam. Waliyu suddiiɗo on kañum kadi, ndaara gorko on. Ɓe annda ko jon diina. Ɓe annda alhaali on. Ko yo ndaare, ko yo taske. Ko yo ndaare, yo taske. Ko ɗum. Annde si gorko on no mari bappa. Wala, annde si gorko on no mari bappa. Ma sonnaajo no mari yaaye. Naam. Ko ɗum si o Imam Al Hassan. Naam. Ɓe lanndino mo, ɓe inni, "Mimman atazawwaju ibnati?" Naam. Ko hombo mi okkata ɓiɗɗo an on? On faami? Ɓe inni, "Ko hombo mi okkata ɓiɗɗo an on?" Qaala, o wi'i, "Mimman yattaqillah." Naam. Ko ka huloowo Allah on. Naam. Sabu huloowo Allah on, sa okki huloowo Allah on, fa innahu in ahabbaha akramaha. Naam. So yiɗi debbo on, o teddinay mo. No woniri. Wa in abghadaha, so o añi debbo on, lam yazlimha, o tooñataa mo. Pellet ɗum. Ɓay tun himo hula Allah. Pellet ɗum. Kono yimɓe ɓen alaa e ndaarde ɗum. E hannde problème je ɗe dewle, Oustaz. Woɓɓe ɓen, hay si tawi o tigi no waɗi ko Nulaaɗo waɗi kon, si mo acciti waare, ɓe inna ko yo ittu waare nde, min mi faalaaka ɗum. Allahu akbar. E ɗum lan harmi few. Nulaaɗo maaki, "Wa'ful liya." An inna a faalaaka waare. Si o tigi itti ɗum ɗon fii yo resu mo, o waɗi ko boni. Pellet. Aray ɗum wattaake. Yo o rew e ko harmi fii yo o, fii yo o jombu. Fii yo jombu. Fembugol waarde no harmi. Ɗum no harmi. Ɗum ɗon wonaa noon ko yo o tigi, ko yo o tigi, wata o tigi waɗ ɗum ɗon. Ko ɗum waɗi miileeji ɗi no heewi. No hulɓini. Woɓɓe yo inne tun oɗo no arti. Ma oɗo no wi leyɗe. Oɗo no ɗuman ni. Ɓe hokkay mo kisa. Kono wonɗo ɗo on, aaden Allah on, ɓe faalaaka mo fes. Ɗum ɗon no hulɓini, ɗum ɗon labaaka. Inna on ko miskino. Ɗum labaaka dey. Ɓe labaaka. Ko ɓe woni waɗde kon. A taway ka fen moƴƴa. Ko ɗon ɓe ninsoyta ka ninse nafata. Pellet. Awa neediiji wondigal ngal se, telen makka gorko o e ka debbo o. Naam. L'islam no ari wallini ɗum haa laaɓi pos. Oy. Ko yen heɗo. Si gollitiraama problème. Faamin, gollitiren. Naam. On faami? Naam. Sabu gorko on, hino haanani gorko on. Naam. Wattango yiili ka al i'tidal wal adab. On faami? O ne'o, o feewa, o ne'o. O feewa e wondigal ngal, o ne'o. On faami? No woniri, Oustaz. Ɗiɗo on, piiji bus no ari ɗum. Kanko gorko on, gila ka jombere, o waɗa peera on no labira. Naam. Waɗugol peera ko mustahabbu no yiɗa. Naam. On faami? O moƴƴa jikku e rewɓe makko ɓen. Pellet, Oustaz. On faami? O muñño lorra kan. Ko immori e maɓɓe kon li qusuri aqlihinna. Naam. Sabu rewɓe ɓen ko naqisatu aqlin wa diini. No woniri, Oustaz. On faami? Naam. O raɓɓin, o waɗa doyɗon. Naam, haqqille ɗen e diina kan no Haqqille ɗen e diina kan. No woniri, Oustaz. Sabu hoore nden no heewi tew. On faami? A memay seeɗa tun hibba. Naam. Hoore suddiiɗo. Naam. A wayrayno hannde kon gooto. Tawa janngo wonaa gooto. Tawa o yaari nokku goo. No woniri. Ɗum ɗon fof ko ya muñño. Sabu Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɓe wasiyi en. Ɓe maaki, "Istawsu bin nisa'i khayran, fa innahunna khuliqna min dil'in. Fa in a'waja ma fi dil' a'lahu. Fa in dhahabat naqimahu, kasaratuhu. Wa in taraktahu lam yazal a'waj. Fastawsu bin nisa'i khayran." Jaaraama. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki o hadis. Naam. Ɓe wasiyi moƴƴagol e rewɓe ɓen, e suddiiɓe ɓen. Sabu ko ɓe tagaaɓe e nder, honno innantee la? Ngondu. Nder cabbibirɗi tagaaɗo. Cabbibirɗi gorɗo. No woniri. Gorko e debbo tagaa. No woniri. Ini noon cabbibirɗi. Ko inete cabbibirɗi on, ndun sawru. Si tawi ndu ooñike, si ndu liiƴi, a faami? A innay ya fewnu tun hela. Si tawi a inni ya fewnu tun helay. Sa acciti, liiƴo ka liiƴi. Ɓoylo ka ɓoyli ɗon. Ɓoylo ka ɓoyli ɗon. Ko debbo ko non wayi. A faami? Ko ya watta yiile e muɗum. Naam. Ɓe wasiyi moƴƴagol e rewɓe. On jaaraama. Gorko ko yo moƴƴo e debbo. Pellet. A faami? Non woni ɗo sa. Ɓe wi, "Wa alam annahu laysa hunna, husnul khuluqi ma al mar'ati kafful adha faqat." Allah. Wo ko ya anndu, moƴƴugol jikku ngu, wonaa fii anngal lorrugol mo ngol tun. Tun. Bal ihtimalul adha. Naam. Wawgol muññagol ngol. Naam. Jaaraama, Oustaz. Wawgol muññagol ngol. Wal hilmu. Muññoɗaa ala tishiha wa ghadabiha. Naam. Faami? Ko o tikkata ko, muññoɗaa ɗum ɗon kañum kadi. On faami? Ko gerata kon, sa inni fof ko waɗi o a ittay, aray moƴƴa. A ittoray kadi ko moƴƴi. A ittoray ko moƴƴi kon. On faami? Sabu ñembingol Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jaaraama. Jeyaa e hadise mo Sahih Bukhari filli. Naam. Hadise Ibnu Umar. Naam. On faami? Anna azwaja nabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Suddiiɓe Nulaaɗo ɓen. Kunna yuraji'nahu wa tahjurahu. Naam. Ihdahunna al-yawma ila al-laylati. Naam. Wal hadith mashhur. Naam, inchallah. Faami? Naam. Ɗum wooduno rewɓe goo e suddiiɓe Nulaaɗo ɓen. E ɓe seytinaynooɓe ñallal e jemma fof. Allahu akbar. Nulaaɗo acca ɗon. Ɓe muño. Ɓe muño ɗon. Ara ɓe tampinaa ɗum, ɓe wiyaali hay huunde. Naam, naam, naam. Enen kadi ko en jokku ɗum ɗon. Inchallah. On faami? Ko ɗum ɗon moƴƴi. On jaaraama. L'islam on no yamiri gorko on fiƴirgol debbo on. Pellet ɗum. Campa mo. Pellet ɗum. Ɗo yo fijiro e goɗɗo goo. Ma oɗa kadi fijiro e goɗɗo goo. Ma oɗa fijiro e goɗɗo goo. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. Kamɓe e Aisha, ɓe waɗayno ado e dogudu. Machallah. Foti onno? Kana yudaibu nisa'ahu sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar. Ɓe fijirayno suddiiɓe maɓɓe. Naam. Kono noon, ko ya watta yiili. Naam. Ɗum kadi, an yakuna dhalika bi qadrin. Naam. Ko embere. Naam. Wona yawtugol keerol dey. Naam. Si tawi a waɗi kullal bast, a weƴƴiti fop, a fow ma, a heɓay ko a faalaaka. Naam, naam, naam. On faami? Si a hollimo hiɗa yiɗi mo few, a hollimo a inni ɓuri makko, a ɗumanike mo fes, moƴƴa. Naam. Ko ya waɗu iktisaadi, ko ya hakinɗi. Naam. Tariqol iktisaad. Njaaraama. A faami? Njaaraama. Ko ya hakinɗin, Seex. Njaaraama. Ko noon kañum kadi, nunɗal ngal. Naam. Ko ya a nunɗu telemma ka nawlugol. Naam. Suddiiɗo on. Njaaraama, Ustaz. Wala yubalighu fi isaati dhanni. Wata yawtu keerol e sikkitagol ngol. Naam. Woɓɓe ɓen no sikkiti e rewɓe muɓen haa feƴƴiti keerol. Wataake, wataake. Ɓe acca, a yiyay goɗɗo no acci debbo ɗo, yehi leyɗe, wonoy toon ɓuri duuɓi 10. No hulɓini, no yurmi. No acci oya ɗo, immo o ara tun, gokku sofito to, naafi ɗum kum faalanooka mo. Inna o hari no haylaade. Allahu akbar. Oya inna mi accitiima. Allahu akbar. Ɗum no waɗde. Ɗum no waɗde e rewɓe. Non no hulɓini de. Masana ɗum. Debbo on ara wi'a waɗa. Fii si siɗɗo debbo on ma miñan debbo on ma siɗɗo makko goo waɗi bone, ƴetta fof artira e hoore debbo on. No woniri, Ustaz, no woniri. Ɗum kadi no woodi wonɓe e waɗde ɗum. No ɗuuɗi, Ustaz, no ɗuuɗi. Ɗum no hulɓini yimɓe watta yiili. No ɗuuɗi, no ɗuuɗi. Wata a sikku debbo on haa yawta keerol e makko. Ta sikku mo, ta lorru mo, ta tampi mo moodi. Wa qad naha Nabi sallallahu alaihi wasallam an yatruka ar-rajulu ahlahu laylan. Naam. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hiɓe haɗi e gorko immagol ka debbo, hara waynaaki mo. Naam. Yaha tun mbere je'i, wonoya e 4 heures de matin, ara honkana mo baafal. Inna yo uddutu. Allahu akbar. Nulaaɗo maaki wata waɗ ɗum. Wata waɗ ɗum. No woodi waɗayɓe ɗum. No woodi moƴƴa. Moodi mum, acca ɗon e sonna mum ka suudu. O banka baafal ngal. Yaha aroya e 4 heures jemma nanga e Ko honɗum ɗaɓɓoyi hiiri doyɓe? Hiɗa mari ɓeyngu. Ko honɗum ɗaɓɓoyi hiiri doyɓe? Hiɗa mari ɓiɓɓe ɓe hiirida. Hiɗa mari ɓiɓɓe ɓe hiirida. Woɓɓen ko noon watta. Hellatu ɗum. La ilaha illallah. Naam. Awa, worɓe ɓen no duwa al itidalu fi nafaqa kadi. Nunɗugol ngol ka dépense. Naam. On faami? Hara yawtinaali keerol. On faami? Naam. Wala yanbaghi lirrajuli an yasta'thara an ahlihi bitta'ami at-tayyib. Naam. Wona yo gorko ɗaɓɓinɗinano ɓeyngu mum ñaamete moƴƴo. An liɓay ka suudu no woniri wo no woniri. Naam. Si a yalti, ma hawroyi e goɗɗo goo, ƴetta soodana mo tew ma soodana mo ɗum hara accaali ka suudu. Hara ɓe a wayri memude kuccum. A wayri memude kuccum. No woodi woɓɓe goo, ko ɓe accata ka suudu kon, ko ɓe okkitirka, okkata ka yaasi kon, ko ɗon ɓuri ko ɓe accata ka suudu kon. No hulɓini. Ɗum ɗon yo ɓe watta yiile ɗum. Ɗum ɗon on, yo worɓe watta yiile ɗum, ɗum wattaake fes. On faami? No, ko noon kañum kadi, gorko on, gorko no jogii golle molnaaɗe e hoore suddiiɓe ɓen koy sey ɓeynguure nden. No woniri. Yo gorko on kala jomboowo, ko yo o eto taw kanko jomboowo on, o annda ko innetee fii fiilordu. Debbo, no yirita ella. Naam. O annda ɗum ɗon si o jomba. Fiilordu e ñaawoore mum nden. O annda honno kayfa mu'asharatul haa'idi. No woniri. Ko honno o wondirta e debbo yiiɗo ella. On faami? No woniri, Ustaz. O longina debbo on aqida selluɗo. Naam. O tigi tawa moƴƴere sellunde. On faami? O itta kala bid'a e kala e piiji bonɗi ɗi debbo on addorta. O eto, o heefa ɗum, o ittira doyi, o itta haa moƴƴana. Naam. On faami? Si oti woni haylotono, ma juulata, ma yahay ndaaro. Naam. Ma waɗay piiji bonɗi, yaha yewtinagol. Ɗiɗo fof o eto haa o itta ɗum ɗon. Naam. Kanko gorko on. Ɗum moƴƴa e debbo. Few. Haray yo worɓe ko ɗum no haanani worɓe. O anndina e debbo on ñaawooje julde nden. Naam, no woniri. O anndina mo wondema juulete. Kono si tawi woni woɓɓe ɓen, hay gorko on taw juulata. Hay gorko on taw juulata. Oɗo anndini debbo on no anndinirta debbo. Faqidu shay'in la yu'tihi. La yu'tihi. Pellet. No yurmi ha. Woɓɓe ɓen, Seex, debbo on haray mo ka suudu. Naam. Wa ma yaha janngugol. Ɓe haɓa debbo on fii ko o ƴetti, o yehi janngugol, ma himo buumi. Ma fii mo buumi, ma fii mo buumi. Ɓe inna no, si tawi o immi ko yehirde wona huunde. So yehi gamol wona huunde. Kono so yehi o fiinike ma o buumike, ɓe inna oɗo yalti e laawol mum. Allahu akbar. Ɓe inna ɓe acciti mo sabu mum. Ɗum no wadde e men. No hulɓini. Ɗum no hulɓini. Ɗum wattaake. Ɗum wattaake. Buuma gongol e tigga gongol na sago ma an gorko on few. Na sago ma an few. Wona e junngo ma woni. Voilà. Ko Allah yami. Ɓaynde tawde juulugol ngol e hoorugol ngol na e junngo ma woni. Naam. Awa buumagol makko ngol kadi na e junngo ma woni koy. E junngo ma de. Pellet. Allah no ɗum ɗo fof ko yamirooje Allah. Ko yamirooje Allah. So waɗi ɗum, so a inni ɗon a acciti mo, a ñalla o ñawdoya yawmal qiyama. Pellet, ɗum haray a bonni. Haray a bonni. Few. Ɗum ɗon kadi ko teddungal e worɓe ɓe, yo ɓe watta yiile mum. Yo ɓe anndin rewɓe fii fiilordu. Masana ɗum, si tawi woni wona ƴiiƴan ɗan laaɓi, ɗan ƴiiƴan aray ɗan, e ɗan laaɓa moƴƴa, e inneteɗan istihada, on jarga jañɗan. No woniri. On faami? Ɓe anndina o debbo on ɗum ɗon kañum kadi. A faami? Naam. Ko yo o anndu kadi, idan qata'a damuha qabla al-maghribi bi miqdari rak'atin fa alayha dhuhr wal asr. Allahu akbar. O anndina debbo ɗo noon, Oustaz. Ɗum ɗo ko mawdu feere num wonayno, kono précisé ɗon laɓɓina noon ɓee ɗo suddiiɓe, e ɓee ɗo banndiraaɓe men, e ɓee ɗo neniraaɓe men. Awa. Naam, ma ke ko maakuɗon ɗon. Gorko on anndina debbo on wondema si tawi o laaɓi ado futuro on, yeru darnde wootere, ado futuro on, o yoɓay fana e alansara nde ñande. Ko ɗum ɗo holli, Oustaz, on laɓɓinani en ɗo poy wondema sonnaajo on fewndo ka o laaɓi wo, ko fewndo ɗon o loototo. Fewndo ɗon o loototo. Ɓe wi'ay ɓe yo mi habbo haa janngo si mi looto. No yurmi. Ko bonnere moolanaande. O anndina mo kadi, idan qata'a damuha qabla subuhi, naam, bi miqdar rak'atin. Ɗon on kadi, fa alayha qada'ul maghribi wal isha. Allahu akbar. On jaaraama, Oustaz, on laɓɓini ɗo ko laɓa. Ado subaka on. Hara subaka on no manki gokkun o laaɓi fewndo ɗon. Yo o anndu o yoɓay futuro e geeƴe. You know. O yoɓay mo dey. Ɗum ɗo noon. Ɗum ɗo problème janono ɗo, haray suddiiɓe yo ɓe wattan yila. Ɓe wattan yila. Yo ɓe anndu o mo ɓe woni e rewde no wallini sariya mo ɓe haani respectude. Mo ɓe haani respectude. O yiyay woɓɓe no laaɓa, ɓe wiya kamɓe ɓe lootike o janngo. Yo mi habbo haa jooni janngo, mi fuɗɗo noon jooni hoorde janngo. La ilaha. Kori yo no fuɗɗe yoɓe ko feƴƴi kon e ñallal ngal. E ñallal ngal. Ko ko maakuɗon ɗo no laaɓi dey. Ɗum no laaɓi. Si o laaɓi ado futuro juuleede, hay si ko darnde wootere heddi, o yoɓay fana e alansara. O yoɓay fana e alansara. Si o laaɓi ɗo yo subaka on juule, hay si ko darnde wootere, o yoɓay geeƴe e O yoɓay futuro e geeƴe. Futuro e geeƴe. O yoɓay dey. Awa. Ɗum ɗo ko teddungal worɓe ɓe, yo ɓe hollu rewɓe ɓen. E moodi. Rewɓe ɓen kañum kadi ɓe faama. O weltanaama. Puisque no woodi worɓe goo. Yo Allah weltano on. Alaa e ko ɓeyngu yiyata ella. Ɓe senndindira. Pellet. Ɗo no haani faameede dey. Diina kan, si en faamaali ka, ko problème. Ko problème, ko ɗum waɗi si problème ji ɗi no ɗuuɗi, Oustaz. Ko ɗum waɗi si problème ji ɗi no ɗuuɗi. Ka diina kan jippi toon, hari ɓe marno problème ji, kono ko ari tun fof iwi. Ko ari tun fof iwi. Si en wondi kadi e makka ɗo, en jokkaali ka, problème iwata. Iwata. Yo Allah newna en problème ji ɗin iwa. Amin ya Rabbi. Diina kan jokkire no selliri. Amin ya Rabbi. On jaaraama, Oustaz. Ɗiɗo ko yo ɓe anndu ɗum ɗo. On jaaraama. Ko noon kañum kadi, si tawi woni e no haanani suddiiɓe ɓen. Naam. Kamɓe kadi, on faami? E moƴƴugol. Naam. Ka mbalndi. Naam. A faami? Moƴƴugol ka dokkal, an gorko on no haanan ma. Naam. Moƴƴagol e suddiiɗo on ka mbalndi. Naam. E ka dokkal. Naam. A faami? Wonaa ka giggol de ma ka yottago, ɗum ko e juuɗe Allah woni. Kono noon, ka senndugol e ka dokkal, Naam. ɗum ko ya watta yiile muɗum. Aray ɗum ɗon no haanani e worɓe ɓen wattango yiile ɗum e rewɓe ɓen suddiiɓe. Hara janfaaka. Hara janfaaka. Si gorko on wayaasay, Naam. si tawi ɗa faala wayaasude, ɗa anni a naɓoray goɗɗo, waɗu urɓa hakkunde maɓɓe. Naam. Si tawi hawrutuɗo wonaa gooto. Mo Allah waɗi hawri e mum wo, naɓora on ɗon. No woni. Ko ɗum wiyetee tirage sort. Ko ɗum woni, awa. A, ko noon woni. Ɗum ɗon kañum kadi, worɓe yo watta yiile e mum. Wonaa ya suɓ mo faalaɗaa on, an ko mo faalaɗaa on tun naɓata. Kaari tun yaadete mum. Kaari tun yaadete mum. Ɗum kadi ko yewti watta yiile. Ɓeya kañum no accitira, no accitira. Accitira, no accitira. Allah kañum accitoyta dey. Allah accitoyta. Fini tun. O lannditoyto kadi seeɗa. Pellet. Subhanallah. Awa ko noon kañum kadi, si tawi woni telemma ari ka luutondiral hakkunde maɓɓe. Naam. On faami? Hawre ari. Si gacce hawre ari, haray ɗo noon gorko yo watta yiili. O nunɗa. O nunɗa. O ne'a, o annda ko kanko jogii doole ɗen. Kanko gorko on. So o ñaawiraali ɗon no selliri. Ñaawiraali non ɗon no selliri. Sellataa ka makko koy. Ɓurɗo mo doole on nanngay mo. Ɓuttataa kadi ka makko. Ɓuttataa ka makko. Si mo faalaa ɓuttinde o nunɗay. O nunɗana kadi ɓeya. O wattana yiili kadi. Tooñuɗo on o wolna mo o tooñi. O wolana mo o tooñi. Bonnuɗo on o wi'a mo o bonni. O wi'a mo o bonni. Moƴƴinɗo on o wi'a o moƴƴini. Allah, Seex. Ɗon kadi na duuɓi ɗin ñaawirtee koy. Na duuɓi. Naam. Na duuɓi, Seex. Yanbaghi an yatadarraja fi ta'dibiha. Naam. Yo o waɗu doy e ne'ugol debbo on. Naam. Wonaa yo innu fop ñande o hewti nde. Ko nden ñande on o watta piiji ɗin fop. Na woniri. Ko seeɗa seeɗa ittirta needi doy. Taqdimul wa'za awwalan. Ɗum ɗo kam no concerni ɓe fof. Ardi waajo on. Ha, awa dey ko ni Allah yiɗiri. Naam. Ko ni. Ko ɗum waɗi, si tawi woni ko jon diina okkete. Naam. O hollay no wonirta, awa ko ni Allah yiɗiri. An ka si bonnere nden ari, noddu on tigi an tun kanko tun. Naam. Haɗaa mo taw. Haɗaa mo taw. Ka gorko wo, ka suddiiɗo, ka debbo wo, ko non. Ko non. Hollaa mo. Wata sakkitor tun piggal ma ñaande. Naam. Sa holli a wii juulu jaɓaali, wata ilo jaɓaali, a wowli a ɗumannaaki, seytina. Si a seytini a tawi haaju makko alaa, woɗoɗaa. Waɗa gonngol non, wata feƴƴu balɗe tati dey. Naam. Salasata ayyam. Naam, on jaaraama. E ɗum ɗon haray, taƴondira ko balɗe tati, ta yawtu ɗon. Sinaa ɗum yo mawɓe wallito. Sinaa ɗum yo mawɓe wallito. Ƴettoya ɓen e junngo mum. Yo ɓe wallito e ko ƴetta ka maɓɓe kon. So wanaa ɗum, gorko wi'ataake piyata debbo mum few. Naam. Kono noon, ko yo watta yiili dey. Hara wanaa darbu gayru mum. Hara piggal ngal ɗo ko yo hawri piggal barminayngal. Ko darban gayru mubarra. A faami? Naam. Ko hara ko piggal ngal barminta. Ngal yaltinta ƴiiƴan ka ɓanndu. No woniri. Wala, ko ɗon kañum kadi wala yadribu laha wajhaha. No woniri. A nani, wanaa ya luubo ka yeeso. Yeeso ngon. Woɓɓe ɓen, haaju mum alaa, luppoto ka yeeso, tutta, ko ɗon fuɗɗorte. Dampa. Subhanallah. Moodi. Anngal ganndal noon. Ɗum ɗon naa jikku moƴƴo. Ɗum ɗon wanaa jikku moƴƴo. Few. Haray ɗum ɗon wanaa needi. Few. Yoti watta yiili e debbo. On jaaraama. O annda ko Allah lanɗo gooto on hoddiri, wi debbo ko ngesa mon kon. Haray ko yon ardu no yiɗirɗon. Naam. Ko ya watta yiili dey. Naam. Allah no yetirma kadi no ardirte. A ardiray no yiɗirɗa non, e no Allah yiɗiri non. E no Allah yiɗiri non. Yo. A faami? Fuɗɗora wiide bisimillah. Naam. Ka yiidugol. On faami? Ka dankondirgol. Waɗon conci e mooɗon. Ka renndugol. On faami? Ɗum fof e fijidon. A faami? Wanaa ya a monano mo, seytinanaa mo. Waɗa karamokooɓe ɓen. Ndaara nde wonde ñalaaɗe ɓurɗe moƴƴude yawmul jum'a. Naam. No moƴƴi yiidugol e mum. Naam. On faami? Anndaa ko telen ma kañum kadi si ella no woodi, debbo yiidetaake ella no woodi. Few. A faami? Ko yoti watta yiile ɗum ɗon kañum kadi. Naam. Anndaa kadi debbo yiidetaake ka yaarita ɓaawo ɗon, ɓaawo hoggo ɗon. Naam. Ɗum ɗon fof moƴƴa fes. No harmi. No harmi. Wattana yiile e muɗum. Ɗum ɗon fof ko neediiji renndugol ngol. L'islam on no ari ɓannginani en fes. Naam. Haray kadi kun kala waɗe ka duwa waɗeede ɗon. Ɓe waɗe ka duwa waɗeede. Hara naa yo alyahuudu e annasaara tewte no ɓe warrata non. Wonaa yo ɓe tewte. Wayti dammi, wayti mummunte. Haray ɗen ɓeyta ɗon kadi karaaje ɗen ko jantorɗe innde Allah. Ko jantorɗe innde Allah. Wanaa waɗirɗe ɗum ɗon dey. Naa dey ɗum. Ko en watta yiile ɗum. Naam. O tigi, o wattana yiile sonna makko. Naam. Si tawi woni sowiiɗo, woni si tawi woni o jibini, o tigi weltano Allah. No woniri. Si tawi woni ko debbo o jibini, o welto. No woniri. Wonaa yo weltor gorko tun. Si ko gorko tun o welto, si ko ɗum tun jibinano, o heɓataano ɓeyngu. O heɓataano ɓeyngu. Si jibinaama, ɓe wattana yiili. Naam. Wonaa yahugol innoya no winndude, toɓɓa, nasi boobo. Ko noddingol ka nooru ñaamuru. Naam. Wurna ka nooru nanuru si ɓiɓɓe heɓike. Naam. Ko noon kañum kadi suɓano ɓiɗɗo on innde moƴƴere nden. On faami? Ne'a needi moƴƴiri ndin. Haray ko ɗum ɗon nafata ɓe. Haray ko noon haaniri. Naam. E Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko noon ɓe wasiyori. Toɓɓira mo no moƴƴiri, hara na toɓɓirgol mo microbe ji. Wonaa toɓɓirgol mo microbe ji. On faami microbe on. On faami? Naam. Ko noon kañum kadi, innde nde, suɓana mo innde moƴƴere. Pellet ɗum. Wonaa innugol ɓiɗɗo mum Baraka. So a inni ɓiɗɗo ma Baraka, mi inni mo Barke. Si tawi woni goɗɗo ari lanndike mo si Barke no ga, wi Barke alaa ga. Naam. Nulaaɗo maaki ɗum moƴƴa. Naam. Wa laqad karramna bani Adam. No woni, Ustaz. Innugol inɗe goo no ton, ɗe hiɗen innda. Si goɗɗo lanndike ma, si ɗum no ton, a wi'i ɗum ɗon alaa ton. Naam. Aray ko problème. Ɗum noon ko ɗum waɗi si l'islam on yamiri ko yen suɓo. On faami? Wonaa yo o tigi inde ɓiɗɗo mum inde wo inde. Ko inɗe moƴƴe ɗen o tigi suɓata inde. Ok, inde boobo on, o tigi waɗa yeru mu'um. No Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam maakiri noon, si mo hunnani. Si ko gorko ɗiɗi, dammi ɗiɗi, si ko debbo dammol, ɗum ɗon fof e muɗum. O waɗa taani ko on. Attora waɗde tamaro on, ma piijum welkum. O sunnina mo. Ɗum ɗo fof l'islam no yamiri. E gorko on. E telemma debbo on. Si tawi Allah wala ndogo toon okkidiiɓe ɓiɓɓe. A ko ni e woniri. Si tawi woni ɓe wondiri ni haa no woodi ko arata hakkunde maɓɓe, seytaane, Allah dandu en bone mum. Ko innete cergal yowte ɓe watta yiile muɗum. Hara ɓe sertiral no boniri. Woɓɓe ɓe, si tawi hiɓe sertude, a sikkay haa hannde ɓe wondaali. Ɓe wowlindiray ko woni wo, ɓe waɗindira ko woni wo, ko woni. Yenna mawɓe, yennindira. Yennindira. Barmindira. Barminira. Lorrindira. Hoto ka mo. Yo on tigi annditi wa ñande o ɗaɓɓoyayno o. O anndite ñande o ɗaɓɓoyayno. Woɓɓe ɓen hay seytinani debbo mum. Innay mi harminiima. Wattaake. Sa inni mi harminiima, haray debbo on, a yiidata e makko si wonaa a waɗu kaffaara. Allahu akbar. Ɗon haray a accitaali mo goy. Kono a waɗay kaffaara. Naam, si yiido. A waɗay kaffaara si yiido, rinɗingol daande, ma ñammingol miskinaaɓe 10, ma hoora lebbi 2. Hay si ko bireediwal innuɗa a ƴakkata. Mi harminii ngal bireediwal. A ƴakkata bireedi haa waɗa kaffaara. Naam, inchallah. Si ko ñaamete, kala ko wiiɗa, ko reenugol ɗenngal ngal, oti koye reenu hunnduko mum. Hunnduko reenete. Wonaa ko faalaɗa o wolta. Hunnduko ko henndo ko. Hunnduko ko henndo ko. Ko en watta yiile e ka diina. On faami? O tigi wonaa yo o accuto suddiiɗo on. Naam. E no accitiri o. On faami? Hoto ka mawɓe ma ni e ni. No accitiri mo. On faami? Ko yo watta yiile. Ara o accitiray mo no moƴƴiri. Ara newoto artirgol ngol. On faami? Ara o yaaway ninsude. Ɗum ɗon on fof ko ɗum ɓuri moƴƴude. Ko ɗum haani e ka accutugol. Jooni noon aray, e leer o. On, naam. E accida on e mum. On jaaraama fota, Ustaz, haray mi weltanike on moƴƴa, on addani en ɗo mawdu'u labaaɗo, mawdu'u kelɗuɗo, mawdu'u hittuɗo. Woɓɓe seenike hiɗen wernude ɓe kisan. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Naala toon hiɗon e jam, ko homɓe wonɓe honto? Ko Abdoul Aziz wonɗo Simantel. Naam, ko tooli moɗon Cheikh Aziz, naam. Salmini on. Min no woodi ko mi lanndo. Naam, ma, ko tooli moɗon. Sonnaajo immike yehi ƴetti wano pikiir, wano fii aretugol jiiɗi makko. Naam. Ma ɗum wano ƴettugol comprimé tawa aɗa yewtidaali e moodi maaɗa. Naam. Haray ñaawoore mum on, haray ko honno woni ɗon? Awa, faamike, faamike hiɓe jaabaade on, inchallah. E si sonnaajo Naam. yehi ƴetti pikiir fii wata jiido. Naam. O wari jiidi ndi. O wolanaali moodi makko. Naam. O heɓi bakkaatu moolanaaɗo. Pellet. Ka Allah o, ka moodi makko o. Ka Allah o, ka moodi makko o. Problème. Ko problème moolanaaɗo. Pellet, ɗum watta. Ala o duwaaka yahude labtaani, si wanaa moodi makko naɓi mo. Sonnaajo okkitiraaɗo duwaaka ɗum. Rewɓe mbuyno waɗde ɗum. Ɗum ko mborjugol e dewgal mum noon. Yo rewɓe ngaccu ɗum. Kodi o kadi o kalugol o jiidi ɗum, yo ɓe reeno e ɗum. Ɗum moƴƴa. Ɓe jiidoto, ɓe annda ko honɗum ɓen nafoyta ɓe janngo. Honɗum ɓen ɗon wonanta ɓe. Woodi ka woɓɓe kali jiidiɓe, ɓe heɓi ɓen feƴƴini. Ndaare nin se. Awa, ayi. Ɗum ɗon no hulɓini. No hulɓini dey. Ɗum waɗetaake. Ɗum waɗetaake. Naam. Ɗum kalugol jiidi, ɗum ko aadi. Naam. Faami? On jaaraama. Fotteteende. On jaaraama. Hara si tawi o tigi, so jibini tun o maaya. Ɗum ɗon on yimɓe haa ɓe yilta. No woodi daruriyu mum, no woodi ko addata sabu yo ɗum waɗe. Voilà, kono wonaa debbo on dey. Haray ko noon woniri. On jaaraama. Haray on jaaraama fota, men weltanike on, men jarni on moƴƴa. Haray nodduɓe ɗo jooni ɓe yo ɓe nodditu. Haray tigi tigi on ko tooli maɓɓe. Haray tigi tigi on hiɗen ka radio 88.1. Haray ɗum ɗo ko City FM immorde Koloma, ko tooli moɗon inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Naala toon hiɗon e jam, ko homɓe wonɓe on to? Naam, ko tooli moɗon, hiɗo weltana. Voilà. Haray miɗen weltani on, miɗen jarni on. Inchallah. Vraiment, waajoji mon ɗon hannde kadi no moƴƴi. Non jaaraama, albarka. Haray mi faala on lanndagol. Naam, awa yawne. Wona debbo ni jombaamo, addaama ko ma, ronkon, honno ronkon faamodirde. Ɓen e wiya accidi mo. Ara o ara e Tawi ñallal gootal o, affaire dewgal yanaali hakkunde mon. Tawi teŋe ko teŋirɗaa mo kon, tawi ɗa waawi hettude ma, ɗa waawi mo hettude. Haray ko ɗum wonande mo jarama. Awa, jarama fota albarka, ɓe gelike hiɓe jaabade on, naam, Oustaz. Si tawi a jombi suddiiɗo. Naam. On yiidaali hay nde wootere. A wi'i a accitii mo. Si tawi ko an wi'i accitii mo, ko ɓuri ko e accitude mo e teŋe o. No woniri. Si tawi noon ko kanko torti hoore makko, a wi'i an kadi teŋe on dey so jonnitiima ella alaa, ella o alaa ɗum ɗo. Naam. Kono so wonaa ɗum, haray tertodu mo e teŋe on. Jarama. Ko ɗum ɓuri. Jarama. Naam. On jarama fota albarka, hara weltanama ɓeɗo ɓe senike kadi hari ɓe seninoke. Assalamu aleykum. Ceerno Ismaila Sow Matam. Naam, ko tooli moɗon, hiɗo weltana Oustaz en no weltani on. Naam, inchallah, yo Allah sellu on e jam, naam. Aya, on weltanaama. Inchallah. Ɓantugol diina kan ko hollugol ɗiɗo piiji ɗi hay ɓe anndaano ɓen ɓe annda. Naam. On jaaraama e ɗum ɗo. Naam. Aya, miɗo lanndo. Naam. Ko honɗum woni, ko honno ɗuma lonngal lootorte? Naam. Ko hombo loototoo lonngal? Naam. Ko hombo haani lootaade lonngal? E ko honno lonngal lootorte? Naam. Miɗo ɗiɗo. Naam. Aray ko fii o sunningol koy fay koy jiwoy. Naam. Woɓɓe no darti wi'i ɗum waɗata. Aray telen maka leydi meɗen ga haa ko Nulaaɗo maakani en ko honɗum ɓen ɗon ɓe ñaawani en ɓay ko ɓen accidi en e diina kan. Naam, no woni. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ustaz on gelike ko ɓe maaki kon, naam. Naam, jooni en jaaboto ko raɓɓiɗi. Naam. Ko hombo loototo lonngal? Ko julɗo. Yiiɗo. Julɗo yiiɗo. Heɓuɗo lonngal. Heɓuɗo lonngal. Naam. Si tawi o tigi heɓi lonngal, ko yo o looto lonngal. Naam. On faami? Aray ko ɗum ɗon ɓuri. Naam. Amma lonngal no lootorte. Si tawi o tigi naɓi ndiyan ɗan o salligike. Naam. Haa o gayni. Ko yo o salligo haa o gayna. Si tawi woni ka duusu no soɓi, o sakkitora lootugol koyɗe ɗen. Naam. O looto noon lonngal ngal ɗon. O waɗa ndiyan ɗan ka hoore laawi tati, e ka senngo ñaamo haa ley tati, e ka senngo nano haa ley tati. Naam. Wonaa ko satti, on tuma o sakkitoro salligol ngol. Jarama. Si tawi noon duusu on no laaɓi, ay o salligi haa o gayni so ɗumanni. Jarama. Ko noon lonngal ngal lootorte. Ɗon faamike, Ustaz. Faamike, Ustaz. O jangtotaako. Naam. Innde Allah. On jarama. Nder duusu ton. Jarama. On faami. Haray no maakirɗon noon, haray si on tigi naati ka hurgo, o sooɗo haa gasa, o loota hakkunde wuddu ndun e koppi ɗin haa gasa, yeeso e ɓaawo. Naam. So o gayni ɗum ɗon, o ñeɗa ndiyan ɗan, o hibba ka hoore laabi tati, o loota haa fow laaɓa. Naam. O loota, o hibba ɗan kadi ka senngo ñaamo, o loota ɗon kadi haa laaɓa. Naam. O laabi tati. Naam. Ka senngo nano kañum kadi laabi tati. Naam. Haray ɗon si o gayni himo waawi salligaade o yalta. Haray ko ɗum ɗo woni ko ɓe maakani en. Naam. O weltanaama, Ustaz. Naam. Haray tigi tigi on. Ngala landal maɓɓe ɗa fii ka teddingol ɓee ɗo suddiiɓe. Naam. Jooni fii telen makka sunningol. Naam. Sariya Lislaamu on no yamiri sunningol. Yamiri no. Gorko wo, debbo wo. No woniri. Hino eɓɓi fop. No warrete. Hino inni suddiiɗo. Ko ɓulfa on. Ko taƴugol ko hoore on kun. Naam. Ɗum ɗon koko windi e defte. No woni, no woni, no laabi boy. Kala wiiɓe ɗum ɗo wona, ma niyeni, yo ɓe pottano no wona ka Lislaamu. Yo ɓe anndu ɓe haɗi ko diina ka yamiri. Ɓe haɗi ko diina ka yamiri. No woniri. Sunningol ko sunna. Ɗum ko sunna noon. Enen tigiri ko ɗum wi'uɗen. Ko sunningol. Ko sunningol. Ko gollitirgol sunna Nelaaɗo on. Gollitirgol sunna Nelaaɗo on. Haray wonɓe haɗude ɓen, yo ɓe watta yila, ɓe annda dey koko diina ka yamiri ɓe haɗi. Debbo o gorko o fof no sunnine. À moins ɓe haɗa no waɗirte noon no boniri. Naam. Kono wata ɓe wi ɓe haɗa e few. Si tawi ellaaji no toon, naam, yo wakkile ellaaji ɗin awa iwa. Ellaaji ɗin iwa. Ii, kono haɗugol ko sariya on yamiri kon. Ɗum ɗon haray yo ɓe reeno, ɓe rento, ɓe wattana yila e mum. Ɓe wattana yila e mum. Fii si ɓe hawrondiri e waɗɗo sariya on, naam, hara tigi tigi on ɓe waɗoytaake loyru sariya dey. Naam. Naam. Kono julɗo waɗay, julɗo sunninay. Haray ko noon. No woniri. Inchallah. No woniri. Cheikh. Naam. Kono yewtirɗen ni e fii telemma gorko. Naam. Ƴettindirɓe ɓe. Allah yufsi sirraha, aw sirrahuma. Naam. Faami? Wana yo ɓe feññi gundo maɓɓe on. Naam. Haray moƴƴa fes, wona ɓe feññi gundo maɓɓe on. Naam. Haray moƴƴa si ɓe feññini gundo maɓɓe. Naam, inchallah. Sabu Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɓe maaki, ko ɓuri bonde e yimɓe ɓen fop, tipporde yawmal qiyamati, ko gorko o e feññinayɗo gundo moodi mum, naam, debbo feññinayɗo gundo. On jaarama, Oustaz. Gorko feññinayɗo gundo sonna mum, naam, ma debbo feññinayɗo gundo moodi mum. Naam. Yo ɓe tigi surru. Min jaarama. Yo ɓe surrindir. Yo ɓe surrindir. Min jaarama fota, Oustaz. Ɗum ɗon ɓuri moƴƴande ɓe. Min jaarama, Oustaz. Ko ni woniri. Ko ɗum ɗon e ɓuri moƴƴande en. Naam. Haray ko ɗum ɗo wonno. On jaarama. Yewtere men nde. On jaarama, albarka, Oustaz. Barkinaaɗo. On jaarama, Oustaz, haray leer men o yoni. Naam. Haray ko maaku ɗo numéro ji mon ɗin. Naam. Ɓayru ɗo haray tan on no faaɗi. Naam. Kono ka noddoyteɗon ɗon no yaaji. Naam. Inchallahu, min numéro on ko 628, naam, 08, naam, 87 07 e 664 33 06 56. Haray ko tooli moɗon ka Banyan Technology Service, ko tooli moɗon e fii no wallindiren no janngiren mo kala duɗal ngal moƴƴinanta mo ka téléphone makko, no o janngira, ko tooli moɗon. Haray maake numéro mon on, duwanoɗon, inchallah. Haray no maakirɗon non. Naam. E numéro an on, haray min on ko Mouhamadoul Amine Ibn Abdoul Aziz Ba mi innete, naam, jibinande Kaytun Teba. No woni. Ko wiya Alaɓe yaltuɗo Kulliyatu Da Usuluddin. No woni. Jamiatul Islami Madinatul Munawwara. Numéro téléphone an on, naam, ko 622 21 11 98. Naam. Haray ko City FM ɗo, 88.1, wonno yewtere nden. Naam. Haray numéro on ko 622, naam, 83 46 46. Donc numéro radio on non. Numéro radio on non. Si on adda publicité ji mon ɗin ko tooli moɗon. Adde, adde, adde ko tooli. Haray ko journaliste jo wonnoɗo waɗanden ko audio inneteɗo, naam, e Hajjatu. Naam, non. Haray ko kanko wonno e wadde no faamodira yewtere nde. En weltanaama. Haray en weltanike, inchallah, e auditeur ɓe, en weltanike heɗiiɓe radio on. En torike Allah, yo Allah lanɗo gooto on okkor ɓe no ɓe waɗa aduna. En weltanike jooma radio on e hooreɓe ɓen fof, e kippuɓe ɓen fof ko kippuɓe ɓen fof. Ko hiɓe weltana, inchallah. Fof no weltana. Inchallah. Onon kadi on weltanaama, Cheikh Ahmad Julde. Inchallah. Yo Allah yoɓ en fof ko ɓuri e moƴƴude. Amin, amin, amin. En torki Allah waɗɓe nde yewtere. Amin. E jama on no hejjude, yo Allah yoɓ ɓe ko ɓuri e moƴƴude. Amin, amin, amin. Yo Allah waɗu barke e hooreejo radio on, amin, e directeur makko, inchallah, e gollooɓe ɓen fof, yo Allah, inchallah, jannatul firdaws. Amin, amin. En torki Allah yo Allah moƴƴin ndungu ngu. Amin. E leydi ndi, yo Allah, amin, moƴƴin ndi leydi. Amin. Yo Allah udditu ɗe juulirɗe. Amin, amin, amin. Yo Allah lanɗo gooto moƴƴin dewle ɗe. Amin. Yo Allah moƴƴin hakkundeeji meɗen. Amin. Yo Allah okku en du'a jaabiiɗo. Amin, amin. Torki Allah yo Allah lanɗo gooto wallu en. Amin. E itta bono ndon e leydi ndi. Amin. O itta ɗe nawnaaje bonɗe. Amin. Itta ko sabu ko ɗe juulirɗe soki ko. Amin. Yeɗen jannatul firdaws. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Amin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Sallallahu alayhi wa sallam. On jaarama fota, Oustaz, haray on weltanaama, haray yo Allah on yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Haray mi ɓeyda weltanaade ɓe ka laawol kisal ɗo, inchallah. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, on weltanaama, on jarnaama fota, haray on waɗani en ɗo ko laaɓa. Hannde, alhamdulillahi rabbil alamina, Allahu on nemini, kañum kadi réseau on kupaali, haray jokkaama ɗo haa gasi. Haray on fof moɗon, min weltanike on, min du'anike on, min jarni on. Foti ko winnduɓe, foti ko jentiiɓe, foti ko feƴƴinɓe, foti ko partageuɓe, foti ko wallitiiɓe, foti ko organiseuɓe. Haray équipe Laawol Kisal on fof no weltana, gila ka fuɗɗi haa ka hatti. Haray fof no weltana, no du'ana, no jarna. Haray en torki Allahu subhanahu wa ta'ala yo o mannu en, yo o hisin en, yo o faamin en ko wonɗen e janngude kon. O arsika en gollitirgol, o moƴƴinana en fiyakuuji men ɗin, o manna en, o hisina. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, ko tooli moɗon ka Banyan Technology Service, nodde ɗiɗo numéro ji, 628 08 87 07 e 664 33 06 56. Fii yo en wallindir no janngiren mo kala e moɗon, haray duɗal ngal moƴƴinte ka téléphone makko, fii no o janngira, no o fiinora, e no o dartira, hara kadi kono labira, hara kadi kono moƴƴiri, hara kadi kono nafirta. Inchallah, haray tigi tigi on o weltanaama, on jarnaama. Haray Oustaz Mouhamadoul Amine no ɓurtude o weltanaade ɗon, inchallah. Weltane ɓe ka laawol kisal moƴƴo. Haray mi weltanike on onon ka laawol kisal. Inchallah.